Gacheram 690. Ayan odo ka tirian. Hanga wala mun go lidi go mi fudal to na mi sukiral ga. Je yura anje lido. La famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application Wanisbet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde Wanisbet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide Wanisbet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi do hebani poftino Ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawa rukudema ko gelo fodan se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodan it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima tawa waitati gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama Jonathan e so dum benni kalene ko e ballu kewdo ko ana yinen e balde ko wuro ko to ko akosuma am kiti memo dum watten hakkil cinnabe ko hayre femme so tentirigo ala rento dum mimbe femme femme sa jogi haaju alwa yaltuti be femme sa jogi haaju ma koddi alwa yaat min malam problem mi dima ko ya wayno hon menen ko nyimo famata dum battan hakkil fi femme te so dum benni sel ma dum ton do on jour be yid andu ko woni koyde mo be yid andu ko gonda e dow mo an hoorema wi kay mbari yewtidi kala am ko gonda e dow mo Ahmed kadi fu ana majal nen no way kanyum ko kaalu tan kadi wutto namdata wona tan ko wullude mi mera yaltudo en ha mbas mo waynata gonga des fois prévu gal kumben pam to me han gal kumben garado wiete ko abda kanko ko gorko Serie o hollan kam africa han haydara o yidiri kam tan ko sibu Allah mina horam kadi se pare mais odo instant min gallo no wayni afro non dépassé décision mo nen ƴetto kanko o jire kanko namdak avion c'est juste kanko étude propre décision mo on dit o ja décision ako hala mi anda babam jalaje dido en biiba
affaire tellement ko dépasse kam yiɗo temps uji bon mbo yilorno occasion ni mi ga yewtidde ma mi dañani ɗum joni mi dañi ɗum si forcé il faut min yimɓe jewta hen min mi andaɓe kadi neɗɗo wawa wurtude ma anda oɗo abde min ko abde jinmi mais jiɗi pama kedde goto men nem a yidde wona fijirde te yidde wona hunde ganduɗa hoorema hande ala so hande tan jewta hen janggo yidde ko hunde monde eyi abdou mbiɗa o monsieur laki ndi cool wala probléme mbiɗa yaadi hen mais en matiére de yidde il faut ƴeewa no feewi neɗɗo wawa moƴƴude ina wawi wonde neɗɗo newi ina wawi wonde neɗɗo mo ala probléme fami mais ko jiɗta ko kanko yiɗo ko wonta ko gotum fami son teya tan yidde mon jahata a fami donc wattan hakkille feewi min mbima min a wawa kam famata par ce que déjà e nder haala ma wi comme ça aɗa yaha aɗa wayno to ha juma jara walla ɗen gueɗe goɗɗo wona gom ala probléme mbiɗa faama ɗum ɗo mais ina wawi wadde fof watta hakkille hoore ma ɗum tan cohluɗo yo an joom hokkuma exemple goto so tan nene itti tan neɗɗo rokkima ɗo jonti e resnide ma ɗum wayatama welata non wona weltama joni en jeyata ko weeli ko an joom so nene tan aɗa tan mbiya yimmin jooɗo tan mbiya an joom ma ndesnoma ma dokkuma kaye est ce que aɗa pari pour resede ɗum de taw koye abde mais goɗɗo non non mi wawa resndirde mum par ce que min abde ko hollata kam ko ɗum koko raari hande min abde ko wawa hondem foof est ce que aɗa andi dewgal e cukoragal wona gotum de de faala debbo fof ko resede an tun jaaɗa gartuɗa fof ko dewgal mbattitoɗa est ce que a idorta ko ɗon tan dokka hoore ma tan mi famani ɗum ko jiɗɗa haalde mbimami faala debbo ko dewgal ko resede te ko nguurɗa neɗɗo fof a ñaguiɗa Allah ko jogata galle ma guurda e joom galle ma sukat ma est ce que a idorta ko ɗon tan desede ala guuro min kam mi forcetama haydara ka mi ñam haydara mi yiɗa forcede mais kala ko mbaɗa wadde yo taw hakkille ma ndeeƴi hen te ganduɗa ɗum ɗo passe temps tan wonata hakkude ma abdu ma andade Allah e alam mais kam dewgal ɓuura distance conseil mo ko ɗum ginnaaw yi seen ko anana ko tagi anana anana no de maro hande e maro joni no pamdi ko pay ana wande ka cuglel toxel bogos ko ka faade joni ko juglel ka garani ko juglel juglel fotade faade wadde ɗum juglel am no hoore ma faade go e ngolɗa no so va ko hemma hande a welande haydara heɓani ewa huccita yam jewten wadde joni noon aɗa andi ko jinnoon kiddinam analta ko eyo hoto jarata e affaire uji ma ɗin ɗon tan haala dewgal kalanoɗa ngal tan togor babo on kay mbimami ko kalnannomi hen komi haalimi gasno on ko kalannomi hen haala ka mi haali gasi tan noon jiruɗa mbimami oɗo semaine garowo dewgal ngal honkumo ɗum saɗa wela somo metta anni saɗa wela aɗa metta ko mbaɗo ɗum kadi d' ailleurs jiɗmi ko haalandemi gueɗel gotel nde teskiri mbimi ala hoto haala haydara hoto haala haydara ko kalanɗa ko guinna mbiɗen heeɗima ko ɓamɗa ko haalde ɗeɗo balɗe fof mbiɗen heeɗima ɗeɗo balɗe fof mbiɗen diƴƴi mbeɗa ƴewma ko jinmi widemo ko ya faam Mamadou an convaincre Mamadou yo jaɓɓo mbimi ɗum ko ay ko mbimi ko ɗum ko aadi ko mbaddimi min
e hammadi donc firti on mi firtirama kadi minni comme gorko mawɗo kellifaade comme responsable mi yahata mi hokka konngol am ham gasna mi rutto ɓiyam ma ara ɓiyam en ɗum ɗo henni mais min cikkannomi mbimi heɗum haala ma jinmi ko ƴeew jinmi ko so mbeɗa haala jinmi ko yon keɗon heɗim ala problème ndax ɗum tan jiɗɗa anani donc mbimi min mi hokkodirtaki aadi ha gasna mi haalde hunde ham gasna mi aɗa ɗo ɓiyam woni wi tan fonto kam an Amadou son fami jiɗɗa wiide ko mère o haali ko aɗa yaadi hen yo wiyatama de min miiji hen tan miiji hen hakkille ke min kam min wiiɗade musma salaamaaleykum salam ça va Chérie attends ça va on est Chérie sinon ça va alors journée mon Chérie ça va tout va bien ça va oui ma way de berto da jikula ande ila bi dal walla be to mo ci bouge c'est Salamu. sinon kam ça va Mashallah. naka journée mo c'est Ɗano nguley. ka garti ɗon walla Artirɗon. Yontiran min garti. alhamdulillah tout bon Hayda resɗan de sono to hedde mon ɗo. amin kam ɗo normal tout va bien amine jam kam Alhamdulillah. Ɗum tan aka mero an mi wayi jumma merom sello ma jam. amana jam Mashallah. jam fof celi Celle bene jam. machallah Jam tan yiɗade. bismillah amin jam waɗa toon inchallah ma Jam den moƴƴe ɓandu. wallahi Jam ɓuri hammude. memo gonda hana deeƴi de hayda on ko miijiton tan mi joɗɗa kadi a joni miiji jam kadi ya andu non namdi ɗum toon wonka keyɗuɗo mina jara mi wonda mi heeɗani on jikkuma tan Min woni haala kam o jeeɗa ɗum sili hande wi kes pourquoi namdiɗa o question pourquoi namdiɗa ɗum nga ɗakkimo tan mi ala droit ɗakkade a jogii kay ha heewi wona seeɗa a wona hay seeɗa kay diga heewi ɗakko ko welma ɗakko haa welma eyyi to mero o mero ko jaltu seeɗa ko jaltuɗo Mariam. Mbeɗon yettio galle. bisimilla ma Mbeɗon hoor. a joni ha ɓoy Fami wondu kon jeewi waɗi fawi wondom jeyaken ummanna yiɗi affaire cewɗi noon kadi bisimilla ma a fana o doucement o changita en tout cas kam on gallo hannde no wayni ne weli kam eyyi ce n'est que normal ɗum tan jiɗɗen wonde jaam jam no wayi waade fof kam kañum woni an saɗa wawi ɗakkirta fof so waɗami ni an kadi mbeli mi ala a jogui droit wota jo bate mi ala o acci mi jokkitan ma aɗa jogui droit a jogui droit ɗo place am ɗakkir seeɗa ga mi weltimi hamma gañjam mi weltimi français tokkiroma rem kadi en plus Mariam mbam ko widem tan aɗa yallo aɗa yaafo ko wawi ɓennude ko hoto haan ɗum foppam ɓe haala ko ɓenni hakkunde ma ɓurtiiji e ko ɓenni ko mi yejjiti ɗum ga mataw ko hakkille cuhlel tan kadi rewde konngol nenam no nangirmi Amadou ni ko noon tan nangirma kadi hankadin ko waɗanno waɗimi mbawami tan ko fewnidde wona ruttitade hen noon aɗa yallo aɗa yaafo ko ɓenni ko fof min de wetti Allah hanki jamma kam ko julmi ko ɗeƴami lelem hanki nafi ɗum tan ñaguinom Allah il faut garta koye jaam yeeso fayi ko yeeso inchallah ɗum ñaguima Allah no ndiyam ko on gonta hebde ko muusima mi wonta sontade mon ko mbiɗon fof ko ɗum mbaɗa inchallah mi anda kam min woni cuhlel galle joni kam en jaltiniɗo seyɗade kam gallo kam seeɗa yalti hen kañum ko noon tan on jiita aduna ko passage uji tan donc neɗɗo sa wona aduna hunde fof a rewete mais sa yeehi kam ha andi ko gonɗa ko fewama walla a yalti lawol ngol seeɗa artat tan en même temps kadi ñaaka Allah waɗanma suturaji aduna fotani wonde ko mbimi ko déjà mi haalimi gasi annu oɗo semaine mbimami garowo inchallah so Allah hokki min wurde sellude dawgal ngal kon kumo ɗum
ma woni on jaɓi tan ɗum woni walla son calima an e makko fof ɗum ɗon kam gallam Ei kaw. kaw yo baab yo ɗum ɗo fof hankadi ɗum ɗo kom Joni dewgal Mamadou fondata e dewgal am. mbimi ko mbimon ko gueɗel Mi lundaki kalɗa ko. Sa waɗi système ma en pamdir. en pamdirta Wallahi en pamdirat. en Sabu pamdirta ɗum waddi kam mi addani kam pour was famdirde ma de. Mi lundaki kalɗa. Mi ñagaki Allah kadi an pirta ayde hakkude ma e Hammadi hay sonno tawino ko guuto saka ɗo mayɗo. Mi ñagaki ɗum Allah de. Kono mbimi tan ko ya waɗir 16. Kalda e makko sa haaldema ko mon pamdir taw wona tan arde biya mi taƴi waɗat mi waɗat non kay jafaɗa an ko jinmi widam an 16 en diwno mbammi ni est ce que 16 en diwno mbammi ni noddude ɗo henne jooɗade ɗum 16 en diwɗo ka woti yejjidde hay min ƴewno kaldiranɗa kam ma jaaɗen ha juttiɗen hakkude mabɓe jooɗiɗen e lem wona joom suudu ma almin toon ala kalɗa jinmi widam toon tinno yew ho ruttinnam to ɗum ko déjà min mbimon yon paam gueɗel kuulen mbaɗa feere an hoorema jewruda e tokor baaba ala caɗɗele waɗ feere jewruda e makko ko mbimi ko mbaɗowo an aɗa andi ko mbaɗowo ko mbimi ko mbaɗowo kadi an e hoorema ɗiɗo tawji mi natti famdemo et puis waɗa feere garta e korko mo gandunomo yahande eyyi mi natti famdemo an e hoorema korko gonnoɗo gila hanke heccan gasi kanko wodi ma taw oɗo yiɗi haalandema gueɗel gotel ay min toujours mboɗo haalanma konngol ma mi yiɗa fawde hen konngol moƴƴol saka bongol kono andu kala ne mbaɗimi ko fewintaki tawat ko wonno mbaɗirɗa musami seytane folto kam mi waɗa komi fotani wadde kono min mi ñagaki Allah lundadema an walla lundade feere ma wona ko ɗum tan jiɗɗa on mbaɗata ko belaɗon tan so belami on seyɗani folti kam yo seyɗani foltaki eyyi joni kam et puis an e hoorema il faut ko paama an e hoorema il faut ko paama sa waɗani attention ma deuxiéme femme tawma ɗo joni maɗa opam kaɗa ɗon ɗo ɓurtude deuxiéme femme wona ganduɗen ko Mamadou feere fof no mbaɗi mi eto futtudemo haw naati hen sabu so natani hen mi yiyani hooram ni ɓiyam saabo cergalam ni ha aduna egge lakara ko ɗum cimtol jogngol wonantam o wonta wasade mukko e yeeso giɗiraɓe se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko sogeno fodani itgo leccaɗele mum garɗuɗi mum gurnima ka fotani wima dole fimata bawon gueɗaji ari ɗum wonde joom suudu mum min jewti min e makko e mère o wonde kawsuyo on aadi mo wadduno e babam gil memon no fam ɗum ari tengtinde wonde ɓe gardirinno sukaɓe ɓe jii ha mawni eɓe ndesindira alhamdulillah woni memon oɗo e ɓiyi kankorko mi yewdi hen memon mais o nandani parando ɗum te kadi mère to wonɗo kadi ko yiɗi askeleji affiɗo par ce que memon ɗe balɗe heewi jaali min jewti hen min e mère o kadi pour mi pammino mi waɗa hen 16 o teey hen mais omo heññiri ɗum te memon ko wonko woni dow mo yaltidata mon amour wonko ɗon jimmi haalandema hen hande ko min woni Maymuna woni mino te wimeɗo aduna hanki e aduna hande jiida hande génération mo yimɓe woni o cukalel wona forcetake e dewgal ko kañum yiɗananto hoore mum addu ɗum e nder galle wiya nene min ko kaari jimmi mais sa wi tan komin aadindirnoɓe yo naate dewgal en tout cas hamnoto de premier mi andani mbiɗen wadde hen par ce que min e memon timin dewdode e balɗe
hande no arte heddam donc waɗa hen insistance mi continue tan mbi sikki mo arte min jewtidi ko heewi mbimambi jattigal walla relation ene wonde dewgal wona gotum donc yo essaye andude génération joni relation ji mabɓe ko passe-temps tan essaye concentré dewgal ngal bon mi yiɗa forcede men min e hooram to mi jiɗi mère waɗi chaise kadi te hen kadi mais kam min jiɗa kam jinda amen kala hunde min mbasa wadde par ce que ko aadi te ko babam ardira e babam gaylajo minen sikkasi min mbawi firtude ɗum walla min kalen ko gandanɗa hoore ma wona ɗum tan wona mère te enen woni aade men mawɓe hanki ko kalno jaggi ha tiiɗa te génération hande minen so suku haalnama ɗum tan jaɓata wiyata kañum ko yiɗi ko ɗum tan te mawɓe ɓe wona ɗum ko ɓe jiirata te suudu no faaɗi te debbo sa yiɗa gorko pour gondone suudu mettat kon essaye tan haaltidde makko essaye on fontide inchallah mo waɗen le maximum possible inchallah te mo yewtide mère o kadi kañum kadi dal kam min pamdiri mo waɗa feere kadi ha min e mère o kadi mi essaye kadi heɓta haqqillo inchallah ɗum watta probléme min e hoorem on yewtude makko entre debbo e debbo inchallah miɗen yaha min hoorem mbiɗi yaltu seeɗa se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko soggeno fodani itgo leccaɗele mum garɗuɗi mum gurnima ka fotani wima dole fimata Buongiorno. Affaire Quello. fare alla nyamto. Vieni niente, era di una segnata. Poi non liberare sul serle ya barati. Liber. Ala por. Ala mi dafa dawron ga. Ayde. Ami jogi ko min jawaba. Mi am jaga, so mi kam hada mo yewu. Hado boy? Ya okay. Yalla leon. Amin inshallah. Mariam. Man yafuɗade mi tarjin man ka ponno dawde mais wona ndaari kam wallahi hanke ha wicimiɗa nayi mbiɗa yinno yewtidde ma mi dañan on occasion rek kadi aɗa yaafo ko ɓenni ko okay maymon miñam minama foken gotum accu haalde ko ɓenni mima wona gotum an ko an ɓuri kam ɓurani maade enen ɓiɓɓe foken gotum ko mbanmami ɗo ko fof ko mbimami ɗo ko fof woppu haal ko ɓenni s'il vous plaît haalnum ko hesɗi eyi wasta taw wonko amuta haalanma situation joni wayni kadi mère o haydara humpanima hen yo min noon ɗiɗo temps wonko gonmi e dow mum wonmo gondumi amin jiɗodi tel min kam no jijirmi c'est autre chose mais wonko ɓe jaltinin kam hen goɗɗum mais wona ko duddi yaaduma ɗum noon gasa ɓe gaddan kam bamma guelaji ari ɗo wini rokkuma ɓiyum ko adodire bamma min haajam ala e aade ɗum hande koko yimɓe dépassé ɗum donc mbimi pourquoi pas en tant que ka grande sœur pourquoi mi arta mi yewtude ma ɗiɗon mi haalanma ɗum yimɓe salmonon nodda wadde est ce que mi oppatama jaaha mom rappel ma joni anini mom rappel ma joni komi nangude sen kiliyane padata tan min ko an ɓuran kam ɗum ɗo maymon miñam hande mi haalanma tino no fewi e minema ko min woni an woni min te suku debbo faaru muɗum ko dewgal te an ka yiɗa e goto forsatama hen te hande alhamdulillah ene waɗi ko jiɗɗa ene waɗi ko ganja te min mbiɗen caggal Allah caggal ma sa yiɗi mi yiɗat sa añi kadi mi añat te mo mbiyata aɗa yiɗi o est ce que a ƴewtini mom no fewi
te ɓiɗɗo debbo foti andude to hayde anda mo haaldi anda mo foti genre gorko ava aɗa naati mum ƴew ɗum no feewi ko ɗum foti wonde aɗa yiɗi mais ƴewta o ɗum no feewi ɗum tan mbami haalandema te kadi ko ɗum mbami conseil dem mais toyi propos de galle ɗo ala probléme mbeɗen caggal Allah caggal ma te sah mom haalan hay kaw soyibo inchallah essaye haaldude mère funtidire muɗum woto hul hayda anene inchallah en tout cas a jarama ɗum fof no wawno wasi tawdema hen bon mbiɗum accuma ngara jaha dawa dilma ɓeɗa tardude inchallah waɗi mbeɗen dawya ya wakki ha garta rek ya wakki mbaɗa feyo suudama holaki mi opram ɗo e se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko soggeno fodan mumɓe so mbaɗi dandu wallay gasde keewa hoɓɓe mbari hol mburel mane mburele mbatinade jama an kam ko sindi jawoytaade ya wakki ha garta ma ala a dawat kay so haannima e dawde ko jam lomtoto diiñoɗo ɓurmi anji aduna fof ko naafige o ɗanata ko jamma an ɗum ɗo ko woni ko hollum ko wonata ɗum ɗo ko woni wo sabal nen accami nana kadi accami nana de joni subhana accami nana yo mi haalni ɗum noon an ko jiimi ko neɗɗo so yii ko yiyatano tan watta nande ko nanatano an mane ɓurele mbatinade jama holi an hol nde hettere bonde ñolde ufde holi an hol nde hettere bonde holi an holo men aɗa ko jimmi haalande aɗa andi oɗo o waɗanti kam ka an ka waɗanta ham one conseil mi one deña hakkillam kono an a waɗanta ham ɗum ganduɗa tan ko wullude doom tan aɗa wulla an ɗum cikkuɗa ɗum ko solution han ay min ko o ko nannoɗa hay mo ana kan nannane mo a wonta nannude kam noon mi nanani kalta ko a nani ko kalamami ko noon kadi de ko jimmi haalandema nene ka yo gas yo haɗo la ilaha illallah oppami wuuro accami jawe koye belilu ɓiɗo saka tafniɗo min de feeram bonnama ono ko ɗum woni he sukkonumi aɗa andi mbarondo so yari karaw bone mum fuuyi aɗa ɗum yimɓe andindema oppam goppe kam mi ronki famde min to gonmi ɗo mi ronki famde onon ko gonɗon e dow mum ko somi iwiri nana koko uddi somi iwiri ñaama koko uddi somi inni funna koko uddi somi inni hirna koko uddi min kam mani jogormi yiide gitam ɗe wonda holko arema hade ma wiide kepes andu ko haalte ko taw kono haaldu seesi an ko ɓiye mbiɗona ɓiye kaldara mbimi mi dañi kaldum seesi eyi mboɗa andi kay ko ŋaacci amadam koko ɗum murɗinma kono noon pular ne wiya hade ma yeyde ngaari ma accu ha ñalema tumba salamu aleykum a gayni wullude mi gaynani merde an ko woni han ko wonata 3 fois aɗana wulle dow hoore mbiɗa avertissement hokko hoorema jam an ka jarɗo lori walla an juule rasul sallallahu alayhi wa sallam ɗon poɗɗa mayde an galle suba kiide jamma ñalom hay wendo ko gulayi an accu ɓe nguura accu ɓe poofa an wonno nde naafi gagal taga nde seyɗenagal taga nde iblis taga ko an itti wonki ñiɗe mumen ɗum waɗi mi natti heftindema mi andi wonki andude an ka hol soyubu min somoɗo waye mettam a wallanimi wonde wayde mettam woto ɓeydnam caɗele mirde ko woni min koccitam min mbiyami komi naafiga an est ce que ɗan ɗo an kaltami est ce que ɗan ɗo so mbiɗi haaldema jinmi ko ya heɗo kuccita mbiya kam min komi naafiga an aɗa jogui droit kuccita wiide min komi naafiga
an accu o wuuro amon nana aɗano waɗi ɗum meeɗa jooɗane galle jamma ñalongo coret coret hola an ko woni an wawi usude gulal meɗa mi dañi ko gustirmi gulalam aɗa foti usude mi subit haaldema poɗɗa ko usude saɗa gidda ko ɓe giddita ko kalta ko fof mi nani ɗum ko ɗon mbaɗɗa ɗum ɗum waɗi kam arde attaque ma joni suba an subaka law hay yimɓe fof hay dawde ndawa hen aɗa wulla an accu o wuuro o so jokkodiri e mairam mon foti jokkodirte e mairam ay ko gonɗa ko an ko an tan foyru hoore ma boni yo so gani wotti sehil kino ko fewi jeno boni ko jiɗɗa ko a wonta heɓtude wondere galle rek mbiɗa jogue décision ngaji ma feere bonnama feere boni amnam boni gaño wotti sehil kino wotti sehil gaño miɗo wawi ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria fillito diu Maria